Salamu alaikum. Namna Selli Thérapie depuis Conakry. Si ko ɗum Allah muuyi hannde. En aray senndude yoga e toɓɓe waawayɗe findinde bani Adama. Pinal ko ngalu. Wano yimɓe dogirta ni ɗaɓɓugol teddungal, ɗaɓɓugol laamuuji. No yirta ni yimɓe no doga ɗaɓɓugol, mana sécurité, ɗaɓɓugol jawdi e laamuuji. Si tawi e nder sasahun maa kun, e nder bonfohun maa kun, voyage mo wonɗaa yahande ɗaɓɓitugol ɗin ɗon piiji, si tawi ko wiyetee kon pinal alaa nder ton, c'est-à-dire le réveil, mi wondirii Allah taguɗo lan, haray ko a tampo. Merci ma sœur depuis Farana, Ramatou Kollangi. Merci Abdourahmane Sow. Merci beaucoup. Ko ɗum, merci Nuhu Diallo. Ko ɗum bani Adama on doit faamde. Dogugol problème ji maa ɗin, maa dogugol fitinaaji, maa albalaawuji fewtuɗi e maa ɗin. Ko dogudu ndu a laawotaako. E buy e meɗen hannde no e baasal, buy e meɗen no e tampere, naa wonde en waasi ɗum, naa wonde ko en tampuɓe. Buy hannde no e baasal, parce que bani Adama si hewtaniima tawi ko ñaamataa kon, ko wattotoɗaa kon, ko yarataa kon. C'est-à-dire a waawataa ñaamude ko faalaɗaa. Anndi ñaamugol no ton, ñaamugol no ton. Si hewtanii bani Adama tawi wonaa ko o faalaa kon, naa ko goddol makko woni e mum kon, o woni e ñaamude, o woni baaso. Yarugol no e nder yarugol. Ñabbeeli buy, hiɗon doga ɗo ɓaawo labtaani, ko e fee ɗi ñaametiiji, e fee ɗe ndiyan ɗan wonɗon yarde. Donc, si bani Adama on hino fini, ɗin mbuuɗi ɗi o ƴettata ɗon, o naɓa o hunoo docteur ɓe ɓen, o hunoo moccooɓe ɓen, o hunoo baatiniiɓe ɓen, himo waawi gérude ɗii ɗoo mbuuɗi, hara ɓe yiidaali. Koko musiɓɓe men woni dogude ɗo, yaara Central, Angola, Mozambique, South Africa, Maroc, Libye, Tunisie, Espagne, Italie. Yaha rewa ko waawataa fillanaade goɗɗo. C'est-à-dire, ko honɗum hewtini en ɗon? Running away from your problem, dogugol problème ji fewtuɗi ma ɗin, ko dogudu ndu a laawotaako. Ko geɓal Allah ittan ma fii tafugol ma, fii ya henda ko faalaɗaa ko. Mi fillito, ko geɓal problème ji ɗin e fitinaaji ɗin e sonjaaji ɗin, ko geɓal Allah ittan ma fii tafugol ma, fii ko o maran maa ko. Ko ɗum waɗi so inni usru yusra. Usru, ha? Innamal usru. Usru ko satteende, ko difficulté. Ko nden satteende jibinta yusra. Mais malheureusement, en faala ittude usra. Ka ngurndan men, neydi ndi mawɓe men woni e newde ndin, neydi ndi laamateeri ndin faala newde population mum o, maanaa ko ittugol usra. C'est-à-dire, yusuraaji ɗiɗi, yusura, yusura, yahata. Sa yii njandi hino labaa, anndu no woodi ka ndi rewi. Immorde e adineede, e tafine, e tafeede, e ɓoyleede, e pentireede. Sa yii bani Aadama himo ɓenndi, anndu o juutaama fatineede, ko ɗum ɓenndini mo. Goɗɗo ɓenndirtaa nii. Ko ɗum wiyetee pinal, kala ko wonɗaa yahande ka hoore leydi ɗo. Ganndal, jawdi, laamu, jaawu, teddungal, si tawii ka nder donkum ma, ko wiyetee kon éveil spirituel, pinal. Mi woondirii Alla taguɗo lan on, ko a maccuɗo goɗɗo. Hiɗa yawde, kono ko a maccuɗo goɗɗo. Awa ko kun tumbun ɗoo non woni gaño ma on faalanaaka ma. Parce que sa fini, a annday hiɗa gayna, Annday mbuuɗi ko jogiɗaa kon, ko honno mi gérirta ɗi. Si salaire ma on yani, ma sa heɓi tono e huunde, ɗo ya fuɗɗo ɗi senndutude, a calculay taw an ko honɗum hatonjinɗaa e mum. Si woodii non ko lutti, ko ɗum senndotoɗaa e mum. Si woodaali ko lutti, ko a miskiino, ko a duwaaɗo okkoreede, na a duwaaɗo okkude. Ko honno goɗɗo henndorto ordonnance mo 1 million? Jamaa on fof faabo mo, yaha soodana mo poson ko o ƴakka. Mais taw ko neɗɗo mo goddol mum woni e ƴakkugol gerte o ƴakkata. Mo goddol mum woni kene e yaltugol ka suudu makko, yalta voyage o waɗata. Mais si woni jamaa on yo mooɓo soodana mo poson, comprimé ji e piqûre, jamaa on no waɗi prêt. Mais personne n'est prêt à te soutenir pour que tu vis. Donc, a anndi ko an duwa immade darnda ngurdam ma. 5000 e 10 000 ko e 100 000 ko heɓata kon, annda hiɗa mari laabuddaaji. Annda hiɗa mari laabuddaaji. A waawata non anndude ɗum ɗo si tawi hiɗa dogude problème ji maaɗa. A anndi bana Adama dogoowo problème ji mum ɗin, ko yiɗuɗo fattini, dogoowo ɓe fattino. Ko ɗum waɗi si hiɗa dogude fattinoɗa e musida. Ko ɗum waɗi si hiɗa dogude fattinoɗa e karam ko baatin. Ko ɗum waɗi si hiɗa dogude fattinoɗa e mbile. Ko ɗum waɗi si hiɗa dogude fattinoɗa e yimɓe fuu faa fuu ɓe gaynata ma e fus. Parce que na dogudu ndu foolata. Ɓee ɗoo fow ɓe ƴantete goɗɗum pour ta sécurité. Kala mo fattiniɗaa e mum, fii hiɗa dogude problème, mo ƴantete goɗɗum. Kon ko o ƴanta e maa ɗon, ko ɗum hari hatonjinnoɗaa e mum, fii fewtugol e ko wonɗaa dogude kon. Ko wonɗaa dogude kon, ɓay naa ko laawotoo ɗum, naa a laawoto huunde nde wonɗaa dogude nden, mais si a fewtii e mayre, no fewtirɗaa e problème maa on woo, no fewtirɗaa e ko fewtu maa kon woo, ko non doole mum ɗen ɗuytorta. Partagez, merci Mamadou Ba, Kollangel DT, merci mon frère. Merci Boun Moussa Aliou, salam alaikum wa rahmatullah. Donc, haray ko honno non o tigi waawirta faamirde ɗum ɗo? Tout se joue dans la tête. Piiji ɗin fof ko nder ga woni gollude ɗo. Allah ɓay o tagii ma, il t'a programmé. Allah no programme ma fii ya waawu taƴitude kala ko fewtu ma. Ko manque de confiance en toi. Ko hombo non jonnay ma ɗum? Ko amma needi ndi neeɗa ma, expérience ji ɗi fottuɗa e mum. Ko ɓen wellotoo ɗum e ma. Si a gaynay ko kaari, si a gaynay ko ɓeyɗo, si a gaynay a yaaday o, si a daɗay ko beppale. Lo'ere ma nden ko ɗon iwi. Si a gaynay, a wonay autonome, indépendant d'abord. Hakkunde ɓanndu ma ndun e wonkin ma kin, connexion laaɓuɗo wonay ɗon. Hakkunde ma e Allah, connexion laaɓuɗo wonay ɗon taw. Tuma kala yi'uɗaa otowal, no jolka e otowal, anndu ngal ɗa acci gollude. Nafataa ngal. Jolkangal ngal no pooɗeede, nafi ngal wo si moteur maggal on démarri. Merci, monsieur Tan Diallo. Monsieur Tan dit que moi, j'ai un problème de dépression. Contactez Nauna Shelly Thérapie en privé. Nous avons des thérapies d'accompagnement pour vous aider. Mais c'est payant. Merci beaucoup. Merci, Banque Mondiale, Masiba. Donc, ko honno non faamirta ɗum ɗo? Anndu ko wiyetee ko mind, hein? Ordinateur programmation ji maa ɗin ka woni ɗon. Database maa on ka woni ɗon. Hein? Kala anndi message ji ɗin aray ton, information ji ɗin fof aray ton. Mais kala ko an hooliɗaa, kañum hooloto. Ɗum ɗon wona goonga maa ka. Mi fillito. Hakkille maa ɗen, hakkille maa ɗen C'est-à-dire ngaandi ma ndin recevay woni information ji ɗin fof mara ton. Wiyete subconscient. Ngaandi hakkille ma ɗen fof. Pare ka nder information ji ɗin fof aray ka nder ngaandi ma. Si ari ka nder ngaandi ma, ngaandi ndin kañum haaju mayri alaa ko honɗum woni arde. Ko ari wo recevay. Ko golle hakkille ɗen, conscient on woni suɓugol ko wondi e nafa e ko alaa e nafa. Mais ɗe hakkille kadi ko yiyata an hiɗa ton. Wonaa an ngaandi ndin, wonaa hakkille ɗen hiɗa ton. Huunde wo ko goonginɗaa. Hakkille ɗen kadi jaɓay. Ko woodani hakkille ɗen ko wi'ugol ma, kun ɗo nafay, kun ɗo lorray, kun ɗo ko goonga, kun ɗo ko fenaande. Mais confirmata. Sa wi'i fenaande nden ko goonga, hakkille ɗen inna ko goonga. Wi'a ngaandi ndin ko goonga, sifa ɗum ɗon si ari wonay ngurdam ma. Mi anndaa si nde toɓɓere ɗo faamike. Si tawi ko kulol ngol wi'uɗaa ko goonga, ko ɗum hakkille ɗen goonginanta kadi ngaandi. O wi'i en ndewu ho kulol ngol ko goonga. Donc ko ɗum ngaandi ndin hannde kadi ɓurata resifude. Yarne non haa wona expert e produisugol beppale. Miijooji fenaande yankooji. Wona usine tuttayɗo beppale. Si tawi a convaincu hakkille maa ɗe, way ko ɗum ɗon woni goonga kan. Tawi ko ɗum ɗon le ko goonga, ko ɗum ɗon woni sérieux, hakkille maa ɗen convaincu ngaandi maa ndin, e ko ɗum ɗon woni goonga. Bon, kala ko wonaa ɗum ɗon, hannde kadi a ƴettata. Ça devient clair. Mais needi maa ndin e expérience ji maa ɗin, ko ɗum woni filtre ji maa ɗin. Si tawi ko needi kulol ne'iraɗaa, haray a hewtiti. A hewtiti ka hoggo. Buy no e hoggo, buy no e jolokooje. Si tawi a goongini ko wiyetee kon goonga, cuucal no arde, giggol no arde, senndindirgol goonga e fenaande, furqaan no arde. Haray ngaandi maa ndin kadi hino ɗuuɗa hebbinorgol sifa ɗin ɗon piiji. Donc, tout se joue ici. Wonaa meere Alla ƴetti hoore nde yowi nde dow ɓanndu ndun. Ko fii yo hoore nden fewjan ɓanndu ndun. Mais so a yii hoore goɗɗo ka teppe woni, so a yii goɗɗo no ka oto makko kono himo ka coffre. Ha, bappa. Alla walle, hara wonaa on kadi jokkuɗaa, accaa mo kanko tun o yaha bete. E beteke, hara an a iwtiraali ɓaawo neɗɗo wawɗo non. E beteke, hara hoolaaki ko won ma jannude ko. Parce que si sifa on kadi janniima, a hoyya. Ɗum waɗi si Nelaaɗo maaki, suɓe ɓe ƴetton diina kan e mum. Woɓɓe sikkina ko fedde, ko leydi, ko karamokooɓe. Ko ɗum waylanton yewtere. Ko ɗum ɓeyditanta ko ɓeydaaka ton. Ko parce que filtre ji maa ɗin no ñawi. Wonaa no aduna on woniri non wonɗaa yi'irde aduna on. Ko no wonirɗaa non yi'irta aduna on. Si beppale no e maa, ko soɓe tun yi'ataa. Ko njelo hino jooɗii no piirira e aduna on, aduna on anndaa ɓe. Ko njelo hannde hino jooɗii no piirdude aduna on. Mais aduna on kañum anndaa ɓe. Ko njelo hino jooɗii hino nafude aduna on, aduna on anndaa ɓe. Ko ko woni e maa kon, ko ɗum wiyetee filtre. C'est-à-dire no wayi wa lunettiije. No woodi lunettiije, couleur majje on, si a wattike, si a ndaari leggal, leggal ngal fof ƴettay on couleur. Si a ndaari fello, fello ngo fof ƴettay on couleur. Ce qu'on appelle les filtres. Ɗum wiyetee needi bappa, ko ɗum wiyaa ka men ganndal. Ganndal. Merci, qui est là, Malal Fafaya, merci. Voilà, super fan. Ça fait longtemps nous sommes ensemble avec Malal Fafaya, merci. Mamadou Assimiou Diallo, bonjour, monsieur, merci beaucoup. Si on yaltaali e sifa ɗi on ngurndan ɗo, ko wiyetee kon emotional pain, c'est-à-dire muuseendi so anndeyankooji, annde no humondiri e muuseendi ɓannduyanko. C'est-à-dire ko so'ataa kon. Ngol kulol ngol so'ataa, ɗee beppale ɗe créataa, wonii no usine beppale. Han? A yiɗaa goonga, a holtaako. A wonii gaño hoore maa. Ko ɗum woni so'ande, la peur, ko so'ande, kulol ko so'ande. Kulol wonaa so'ande non bonde, ko e men nde woni. Ko woni tun, ko gollitirgol mo no boniri hulɓinori. C'est une information. Kulol ko c'est une information. Si a hulii ɗo jooni, Alla walle ko huluɗaa kon ko goonga. Si tawii ko huluɗaa kon ko fenaande, hara a gaynaali. Tentinii non si a hoolike. Ko ɗum waɗi si a hulii Alla, yo Alla walle Alla mo wonɗaa hulude on, ko Alla goongaajo on wonɗaa hulde. Hara a daɗii, tu es libéré. Si a hulii non Alla, hara ko Alla fenaandeejo on, e bappa. Wallahi, ngoy ngayara hewti kam. Parce que a miijoto Alla, miijo mo wona. Alla ko giɗo, Alla ko yurmeteeɗo. Ko salagol ma wonugol giɗo, salagol ma yurmeende makko, ɗe ko ɗum woni halakuyee. Na kankon ma halkude. Si a gollii ɗo jooni haa a gayni, a accii patron ma duwano ma yeɓude on, a yahani sécurité jo, inna ko on jonnay ma jawdi ndi. Sécurité jo, gardien jo, aynuɗo porte, na yawgol ɓe. Golle to sokun alaa ko yewtere. A yehi a tawi on ɗon. A inni yoɓa njoddi andi, mais o yenna neene ma e baaba ma. Inna hiɗa yenna. Ma inna na mi faamaani ka diina ɗa. Boss on no ka nder biro. Ñande ƴettataɗaa golle, ko on ƴettuma golle. Ko on adduma ka entreprise ɗon. No windi ka biro makko PDG. Golla haa gayna. Ara daranoɗaa gardien jon inna, ɓay ko on fow woni ga. Yo ɓa njeddi an, o yenni neene baaba. Ko ɗum woni jahannama. Ko salagol naatata goɗɗo jahannama. C'est-à-dire, jooni goɗɗo wi'ima, addu mbuuɗi ɗin e o numéro ɗo. Ƴetta numéro on, winda no windirɗa o, inna haa fuɗɗon nden fof ko gootum. Yo taw tun fuɗɗon nden ko gootum, nene. Ah, ko 620, ko kañum tigiri, ko kañum tigiri, naɓanan ɗum nden. Ɗin mbuuɗi si bugaama, tawi wonaa numéro kadi duwa yawde ɗon, ko ɗum woni halakuye, ko ɗo lette. Est-ce que ko wiiɗo addu mbuuɗi ɗin lettuma? Koko hooliɗaa kon lettuma. Koko miijiɗaa kon lettuma. Koko golluɗaa kon lettuma. Hein? Jombu oo ɗo. Parce que Allah tagu acciraali en. O tagu en, o waddani en deftere. O tagu en, o waddani en ko janna en nder deftere. Jombu oo ɗo, sa jombi mo wiya jombu on, alhamdulillah. Sa wondiri e makko no wiya wondiri e makko no, alhamdulillah. Sa waɗi contraire on, a waɗi ko lundi ɗum ɗon, wona Allah halkuma, ko an halki hoore. Na Allah woni ma halkude, ko an suɓi halakuye. Merci, boy. Boy, Tutali Bari. Donc, mayin, emotional pain, muuseendi so annde yanko, e muuseendi ɓanndu yanko hiɗi jogondiri. Ko so'ataa kon si ñawi, automatiquement ɓanndu maa ndu ñaway. A yi'a yimɓe no doga ɗo, wo ko pali, wo ko typhoïde, wo ko cancer, wo ko diabète, heyi. Yaltinii kulol e maa. Alaa yiwde ɗii ñaariije, ɗii bareeje, ɗee kulle. Kulle wurinna no ka buruure. Mais a sukre ɗa serti ɗi ka ɓanndu. Ndaar ɗo jooni kullum. Ndaaru kullum. Wano mbeewa. Yaha tawa moɗoori no nangi mbeewa. Si on wallii mbeewa mban, on tappii moɗoori ndin haa ndi accitii mbeewa mban. Mbeewa mban fiɗɗoto tun seeɗa mba yaha mba daroo ɗa mba fuɗɗoo ñaamude huɗo. C'est ça. C'est ça l'humanité. C'est-à-dire, c'est de vivre le présent. Si ko bana Adama sortaa ɗon musiɗan, hitaande fof haray ɗum no hiwrondireede. Woɓɓe no jarne ko duwaawu kaari, ko cerro kaari, ko sadaka, ko ɗum woni aduna. Aduna, c'est comme ça. Gokku ñaamay tun gokku. Kono wota ɗum haɗu continuer a ngurdam maaɗa. Dammol. Ko ɗum waɗi si Allah wi'i ka Qur'aana, woɓɓe goo no ton hiɓe jaasi ɓuri dammi ɗin. Ɓe alaa darja hay dammol. Problème heɓe, problème on feƴƴi. Moɗoori ndin nanngiima. Dammol ngol. Ah, Allah walli a sorti. Haɗi kontina ngurdam. No gasa waɗi 24 heures a ukkondiri e mayri. No gasa waɗi leer 3, leer 4. A sunni énergie ji wonɗi ka ɓanndu maa ndin fof. Donc, hino ñaametee on. Ñaama. Kono goɗɗum waɗa ɓe adday, "Mi waawataa ñaamude. Mi waawataa, mi ɗaanataa." Ɗoyngol le ko lekki, no ton ɗoyngol wi'eteengol, ɗoyngol wattayngol. Sommeil réparateur. Sa anndi fii on sommeil réparateur, an e docteur on alaa yiidude. Parce que sommeil réparateur, ko ngol wi'etee ɗoyngol mayde, ko ngol Allah sifotoo ka Qur'aana, ɗon ɗoyngol mayde. Sa hewti on niveau, automatiquement, gaan ndin, parce que hara jonni ndi tan. Parce que fewndo ɗon ɓanndu ndun hatonjinaa e golle, haray fop ɗaanike. Ɓay jooni ko ndi libre, ndi ƴetta glucose ko woni kon ka ɓanndu maa, ndu utilisa, ndu répara, répara, filtra, pooɗa, yaltina, y a plus de cancer. Kono mi ɓannanantako mi ñaña ñaña. Ko ɗum waɗi? Himo wi'ina, ko ɗum waɗi? Mina jawdi andi, ko ɗum waɗi? Ko kobun o liɓi. Wo mo liɓi kobun. Ɗum kadi yaha e jooɗe wo. Woɓɓe kadi ara jooɗo wono ñaawde. E nene, ko no liɓanɗa kobun? A, angal sawru. Ah. Kono waɗi ko kobun kun liɓi. Kobun, ko kobun waɗde. Yahane sawru. Kono waɗi o hiwraaki lan faatunde kaari. Ko fii o hiwraaki ma faatunde, ko ɗum woni ɗo ñaawde, yahane sawru. Wiyetee daabeeji. Ñande wo ñande ɓanndu maa ndun, il faut écouter ton corps. Ñande wo ñande ɓanndu maa ndun yewtete. No wayi wa otowal, nde otowal no paana, haray ngal inni mi paanay woni. Nde ɓanndu maa ndun no nawna, haray ndu haalanii ma. Nde ɗa yana e problème, nde ɗa yana e problème, haray ɓanndu maa ndun haalanii ma. Nde ɗa yana e janfa, haray ɓanndu maa ndun haalanii ma. Parce que ɓanndu maa ndun no connecti e ruuhu maa on, spirituel maa on. Spirituel maa on no connecti direct e Allah. Wonɗa laaɓuɗo, wonɗa bonɗo. Spirituel on no connecté direct e taguɗo. Spirituel on no connecté kadi e kala bani Adam. Si tawi spiritualité ma on no ton, a ɓattondira e goɗɗo tun, spiritualité ma on, énergie on, kañum connectoto, atto an a connectade e goɗɗo. Ko ɗum yiyata bani Adama ara e nokkure, fotta e goɗɗo mo annda haa hannde men yiɗamo. Ko ruuhu ma on connecté e makko, hein? Tawi koddeji mun ɗin no yaadi, an non a annda. Yiya goɗɗo e jama, a ñaamo hay udditaali hunduko. Ko spiritualité ji mon ɗin luutondiri. Hein? Ɗum no serti e ɓanndu ndun ko connectoto e goɗɗo. Ko ɓanndu ndun watta copie naafiqankaaku. L'ego. Si hewtii ka maaya, wallaahi musiɗɗo, si hewtii ka maaya, ruuhu ma on haalnay ɓanndu ma ndun. Mais, c'est-à-dire, en janngi, en faami, en heɓi jawle, en jooɗi jooni, hay en jentotaako hoore men. Mi wondiri Allah taguɗo am. Hay si koye accident luttata, si hewtii ka maaya, ruuhu ma on anndinay ɓanndu ma ndun. Ko woni haray a anndaa ñalaande. Ruuhu on e ɓanndu ndun, mi aroya jooni fii mum. Oui. Jooni non ɗin émotion ji ɗi wonɗa fennude. Parce que si ɓanndu ndun, si ruuhu on yewti ɓanndu ndun, ɓanndu ndun adday signal, wa otowal, tableau on. Si addi signal, si a respectaali, c'est-à-dire ɗin émotion ji, ɗin so anndeeji ɗi salɗa respectugol, ko ɗin wontata virus ka ɓanndu ma. Min ni virus wona virus biologiquement, spirituellement, wonta virus ji ka ɓanndu ma. Hannde kadi wona une personne confuse, neɗɗo mo dankotaako hoore mum, mo miijantaako hoore mum ko moƴƴi, mo darantaako hoore mum fewndo duwa daraade, mo waawata senndindirde gaño, parce que a mélange database ma, ADN ma on jiiɓitike. Fuɗɗoɗaa rewgol Allah mo woodaaka, Allah fenaande. Fuɗɗoɗaa nunnude beppale. Fuɗɗoɗaa ŋaañaade ka duwaaka ŋaañaade. Fuɗɗoɗaa sooɗagol e ɓaawo ndiyan, haa finalement, a wonii ka nder hoggo. Wonɓe ɓen ka non ka nder hoggo ko jolketeeɓe, ko waɗeteeɓe kolombooje. Parce que hoggo ngon ko goɗɗo jeyi. Fedde ko hoggo, clan ko hoggo, association ko hoggo, ko menen ni ko hoggo, ko menen woni ɓeeɗa ko hoggo. Ko ɗum waɗi si Nelaaɗo maaki, naatayɓe aljanna ɓen, ɓernde maɓɓe nden haray no wayi wa ɓernde sonndu. Colli ɗin ɗaɓɓa, colli ɗin ɗaɓɓa ko ɗuuɗi. Colli ɗin ɗaɓɓa protection. Si weeti bimbi, ɗi alaa magasin, ɗi alaa bureau, mais si weeti bimbi, hiɗi anndi ɗo e kiikiiɗe haray ɗi felli. Frappaynu ndun haray frappi, ñaamayɗi ɗin haray ñaami, segele ko frappayɗi. Très simple. Wooturu alaa haasaade wooturu. Mais sa naati e hoggo, foolotiro, mantondiral, bonngindiral, ngurndan daabeeji, haray a gaynaali. Parce que hay heɓuɗo a anndataa. Lampu gerto, pure waccaaɗo. Ta sikku non a yaltay e sifa ɗi piiji ɗo. Ruu on no yalta rapidement, parce que ruu on no metti sokkude. Ɓanndu ndun weli sokkude. Hakkille ɗen no waawi yaltude, mais karan ɓanndu ndun yaltirta e mum, parce que ɓanndu ndun woowino, woɓɓe woowino annde, ɗum wonino drogue ka maɓɓe, aanugol, hulugol fenaande. Si ɓe wonii ɗo jooni e sécurité, ɓe innay no yo naali, ɓe adda kadi ko aanina ɓe. Hii, c'est-à-dire wonino accro. Waata wonde alaa ko aanina ɗum. Ko ɗum no humoo tun, no humoo tun. Ɗon man ka toɓɓere men ɗimmere, sakkitoroyen e le corps et l'âme. Toɓɓere men ɗimmere nden kon no wi'i, yimɓe ɓen no yejjitude fii maa. An ko ɗum wi'ata, yimɓe ɓe yejjiti fii an. No, naa non woniri. Kaari alaala nganndutude, kaari hawkiila. Jogga enɗan. Nodda taalan. Naa non woni. Si ko woni, yimɓe ɓe yejjitaali ma, yimɓe ɓe hawkaali ma. They are busy with their life. Hein? Yimɓe, c'est-à-dire, ils sont trop occupés avec leur vie. Personne t'a oublié. C'est que ɓe heɓi lowre remeteende. Ɓay noon na an wallata ɓe remugol nden lowre. Ko honno noon waawata accirde felugol yimɓe ɓe wi'ugol, "No adda taala, walla taala"? Kon ko ɓe jokki ɗon, haa tawi ɓe noddataama, haa sikkuɗaa ɓe yejjitiima, an kadi ko ɗum jokkata. Lowre no yeeso mayɗa, a remata, ko hatta anndita goɗɗo annditaali ma. Oui, oui. Ko ɗum addi, ya anndu, kaari alaa lan noddude. C'est parce que tu n'es pas occupé. Ko ɗum addi, ya anndu, kaari alaa lan nafude. Ko parce que alaa nafude hoore ma. Ko honɗum addi ya anndito yurminta? Ko ɓay alaa yurminde hoore ma. Nagge. Walla tana. Ko ɓay alaa wallude hoore ma remugol lowre maande. Ngoy, ngoy. Gooto joganaaki ma goɗɗum. Hay gooto joganaaki ma puutere. An kon bonna nafude. A nafaali hoore ma. Ɗum wiyetee criminel, premier degré. A nafaali hoore ma. Merci, Wongolo Serima Diallo Daoud, depuis l'Algérie. Ah, nawna selli. Sukkay. Min mi wacca e hoore am. Ah, nawna selli. Est-ce que miɗa habbi e goɗɗo wacca? Si mi wacci, c'est que mi yiɗi hoore am. Aɓe, sa yiɗa habbi cadavre. Ko ɗum waɗi si fure, jama on ara loota mo, ko ɓay wata lodde hoore makko. Ko honɗum waɗi fure ko yimɓe ɓen ɓornata mo conci, ko ɓay wata ɓornde hoore makko. Ko honɗum waɗi fure ko gaño makko on wurinna lootata mo, woɓɓe tappora e boɓɓe maɓɓe ɗin. Ko honɗum waɗi fure yimɓe ɓen aray naata ka galle makko, ƴetta ɓiɓɓe makko ɓen, ƴetta rewɓe makko ɓen, diisotaako mo. E ko ɓay o gaynata e mo habbi. Ah, ko sifa ɗum kadi no dari, mort physique, sifa ɗum no heewi hakkunde men. Kaari, ila kaari yehi, kaari, ila kaari yalti ɗo, a sikkay nanana, meɗen tampi, a sikkay men mala marɓe. A gaynaali taw. Sa annduno, hein? Sa annduno ko honɗum e système mon arde, a darantono ngurdam maɗa. Anndi ko honɗum e système mon arde ɗo ni? Si a anndu ko honɗum e ngurdam woni système woni addeede Afrique, a daranto ngurdam maɗa. Lampu gerto buy finay woni. Parasite bus hewti ka maayo. L'individualisme no arde. Wonu kon ko ɓe woni ɗon, ɓe yejjiti fii ma. Ko honɗum o woni? O woni occupé. Parce que sa noddi mo, ko honɗum o wiyata? Ah, le boulot, je me sens trop occupé. Ah, les factures. Woni han kadi ɗum ndaara, si problème no ton. No feela, no feela, no, mais le problème c'est quoi? Yimɓe ɓen yejjitaali ma few. Ko ɗum waɗi buy e maɓɓe, wano wontirɓe Occident. Ɓe tamay tun récépissé ma, ɓe tamay tun garde, papier de séjour, bum, ɓe ari. Anndi o yejjitaali fii ma. Ko honɗum waɗi si o dogi tamugol ɗum ɗon? Hay si o waɗay karba, karba, karba. Ora hiwndo e mo. C'est parce que hari mo e lowre. Ko honɗum waɗi ɓe sikku ɗon porté disparu? A wayre ɗo goɗɗo, no udditi ɗo boutique kun. O yehi ɗon haa o nandi e boutique, woɓɓe yeeya e boutique haa ɓe nanda e boutique kon. C'est-à-dire hay si ɓe alaa e boutique kon, a yi'ay boutique kon tun ko kamɓe yiyata. Hakkunde Allah. Ɗaɓɓe métier nani? Ɗaɓɓe métier. A yi'ay woɓɓe, ɓe watto dolokke, maa ɓe watto conco haa ɓe nanda e maggol. Hakke ɓe nandi e concol ngol. Ko ay goɗɗo yi'a no watti sifa mum, ɓe na kaari, mi yi'ino ma nokkel kaari. Nana neɗɗo nen, wonaa min de. Ko ɓiɓɓe ɓen, ɓiɓɓe ɓen wowɓe non. Tuma kala fottuɗon ka jama, innde maa nden ko lanndi. Ene an ko honno wiyeteɗaa? Ko honno ben maa wiyete? Kala ka fottuɗon, ko honno wiyeteɗaa? Ko honno ben maa wiyete? Gasaali. A ñande fottuɗaa e goɗɗo, ko honno wiyeteɗaa, honno ben maa wiyete? Anndu dologun kun ben maa watti nokku ngun, kun kadi an kadi wattiɗaa. Baasal e hoyeende e dogugol ɓaawo yimɓe ɗaɓɓere toɓɓe. Kun dologun wattiɗaa. Jooni noon, so a salike rewde, pardon, so a salike remude lowre maa nde, so a salike wonde busy, occupé e fee ngurdam maaɗa, daranagol ngurdam maaɗa, hino toon ko wiyetee ego, nguddan ara e ma. Nguddan. Parce que ɗum ɗon jibinay ko wiyetee ko nguddan. On ego ɗon noon haɗete janngugol e fee yimɓe. Haɗete. A ɓeydotaako. Fodde hiɗa mari ego, a ɓeydotaako. Tu resteras toujours planté. Ego on kadi no jibina ko wiyetee kon tikkere. Tikkere ko raas, monagol. C'est-à-dire, a anndaa, hiɗa moni to, a anndaa hay ko monin ma. Hay goɗɗo no moni, hay ni baaba, ko honɗum monin ma? O anndaa. Ko étape par étape. Dépression ji ɗin non ko ɗo fuɗɗoto, deuxième étape. Dépression ko ɗo fuɗɗoto. Anga. Haray non tikkere hino sakko bani Adama yi'ugol ko laaɓi, yiyata ko laaɓi. Yewtere a yiyata ko laaɓi, huuwondiral a yiyata ko laaɓi, golle maa ɗen a yiyata, ko ɗum goɗɗo en, mi alaa faamude. O alaa faamude ko goonga o waɗi. Fuu so alaa faamude. Mi yeeyi, mi rangi, mi gandi, ay fa laaɓata. Salaire ma on si yani, tono ma on si yani, mbuuɗi ma ɗin si yani, fuɗɗo okkitirde. Sans budget. Jooni a waɗaali budget ma on, njoddi suudu, ñaametee, en cas d'urgence, parce que d'urgence, makko baabe no doit marde mbuuɗi en cas d'urgence, aray tun, nawnaaje, accident ji, maydeeji, albalawuji, hein? Transport, éducation, hein? Voilà. Ko tuma ittuɗaa koy ɗo, si woodi ko lutti, a iwi ka waasuɗuɓe, a ari ka miskinɓe ɓe ndaara ɗon kadi, a iwi ka fuqaraa. Jooni non, si lutti ɗon ko a miskino taw, ndaaru, si tawi kon ko wiiɗaa a okkitiray ɗon, si tawi a alaa fonds de sécurité, fonds d'urgence, jogo, wota okkitir, parce que fewndo ɗon ko an wiyete miskino, ka duwaaɗo okkitir, ko ɓe yetta, "Ay, nay mi wallaali goɗɗo." E sikkude fii a walli yimɓe, yimɓe wallete. Jooni ko ala ndaarde, ɓiɗɗan on nawni ɗo, alaa ka men noddaali, men naatiri ni. A fawi miranji e kore e payanɗe e ñaametee ma fof, a naɓi a hunike yimɓe. Kono mawnuɗaa felde yimɓe nagge. Ko sa feƴƴi ɗi étapeji ɗo ɗiɗi, si woodi ko lutti, waɗana hombo, waɗana nder taw. Nder. Sa waɗani nder, woodi ko lutti, waɗana ɓaawo. Yahana kawtal ma ngal jooni. Yahana aduna luttuɗo on. Yahana leɗɗe ɗen, kulle ɗen, nature on, tout, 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 tout. Kono ka men ɗo yiyata alfugara, na miskino tawde, fugara ko taafu wiyete fugara, taafu. Kala tawɗo ko o ñaamata kon, ko o wattoto kon, suudu ka o woni, o loosata ɗon, so tawi o loosu, si tawi ko o heɓata kon, ɗum ɗon waawata hay daranaade ɗum ɗon. Ko ɗum wiyete taafu. Alfugara ko taafu. Na yennore koy. Ko ɗum mani ka ɓen ta foire. Kamɓe fayda ka Arabu ɓe ƴetti. Fugara foire. Taafu. Dembo. Beppeeri ɓiɗɗo. Ɓen no waawi yewtere baaba. Dembo. Beppeeri ɓiɗɗo. Parce que Allah no taguma programme ma. Himo programme, na bewre, anndi neɗɗo mo yooɓaaki pinal, so yii finuɗo, inna mo bewi, so yii ne'iiɗo, ena janngi, no wonno. Ko ɗum ɓikkon maa kon, si yimɓe ɗaaniiɓe ari wiima, "Imo ne'i," no won so ari beebin mo. Parce que ko intérêt ji maɓɓe ɗin ɓe woni ittude e makko, ɓe hutta e muɗum. May. O anngal ɗon non, o ko wiyetee tikkere, so ari ka dépression, Allah walle ñawndoɗaa, fewndo ɗon, waɗa thérapie. Thérapie, yewtude e yimɓe. Yaltu e zone mo wonɗaa mo. Ndaaru si a sansay golle. Ndaaru ko woni déclenche de facteur ɗin, trucaaji ɗin. Si yiltito okkipoɗaa e ngurdam maaɗa. Ko ɗum ɗo waawata, okkipoɗaa essentiel. Rootoro donngal ngal rondiɗaa ngal suɓaa. Ko tawi kon no fewtuma ƴetta, ko fewta kon acca ka leydi mo kara aranay ko mum kon. Si wonaa ɗum hiɗa yahande ko wiyetee kon haasidankaaku. Parce que sa hewtii ɗo abandonay, ka an nga abandonay hoore ma, parce que ko wonɗaa yiide kon laaɓa. Jooni non ko wonɗaa yiide kon laaɓa, no wayi hiɗa ka nder oto ma hiɗa yawde, ɓay ko sutiɗaa kon laaɓa, no wayi si ndiyan no arde ɗum fof no fuuni, a accitay jooni laawol ngol ƴetta laawol goo. Jooni non ɓay annaaka laawol wonɗaa hannde kadi, envie, hasada, no kadi jibina hasada. Anta non si ɗa waɗde thérapie, kunɗo koyɗo fof ko duwa koye identifiede koye ñawnde, ça prend du temps, tawi ɗa wonde e makko koye fof. Jooni non o hasadu ɗo sakkoto bane Adama e fewtugol e hoore makko. Parce que o fewtinay woni daarorgal ngal e tana makko. Hasadu. Neema ko o mari kon fof o yiyata. Ko neemaaji yimɓe ɓen o yiyata. Ɗum ɗo sakkoto gite maa ɗen, wonay filtre bonɗo. A waata wonde focus on yourself, e hoore ma e haajuuji maa ɗi. Dogay haajuuji ɗin fof doganta hoore mum. Wona linsere. Si a ñawndaaki kun, kun ñawndo hasada. Si a ñawndaaki kun. He, bappa sa ñawnda tampere non ɗo. Ay ɗo, haray no way wosina ko yiite ukka e ma ɗo. Ko ɗum yiyata bane Adama, o fina bimbi sa fondi e makko. Wallahi a dogay. Kun ɗo kadi no mari haa dumunde ka yaata. No woodi woɓɓe ƴettay 6 mois. Mais fof, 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 si a heɓi envie, si a heɓi hasada, o feƴƴi 2 semaines, haray wonti nawnaare. Woɓɓe noon yahay 6 mois, waynondira e mum few. Goɗɗum adina ɓe nokku goo, ɓe cowto, ɓe yalta. Si feƴƴi ɗon, chronique ay woni. Chronique ay woni, yaha noon yanoya e ko wiyetee kon majjere moolanaande, ignorance, jaahili. Sa hewti ɗo, a wonay vrai, vrai jaahili. Sa heɓi problème ji tati, a ñawndaali ɗi. Si ɗi tati ɗi hawtindiri, ɗi woni force gooto, ɗi jibina noon l'ignorance, l'ignorance totale. Sa hewti ɗon, maintenant, jaahili, l'ignorance, majjere, kañum ko jibinta, a wata waɗde décision. Décision hay fuu sa watta. Ko ɓen fuɗɗoto bimbi, ñunco haa kiikiiɗe. Anndaa ko waɗa. Anndaa ko waɗa. Sa fotti e debbo, o woni Allah ma. Sa fotti e gorko, o woni Allah ma. Sa fotti e ceernoojo, o woni taaxuutu. Parce que kanko décidata pour ta vie. Haray no yurmi, Allah dandu a heɓude ɓikkun. Haray kun soofiɗaama. Ma hikkanaade yimɓe yeeso, haray ɓe naati e hoggo. On va continuer. Si a ñawndaali, haray ɗi woni ɗi nayi. En thérapie, si ɗi woni ɗi nayi, tu deviens automatiquement l'esclave de la peur. Ko kulol woni, aɗa wona e maccuɗo kulol. Maccuɗo kulol, a settaay kulol. Kulol noon, c'est très, très dangereux. Nawninay. A wartoto. A sikkitoto yimɓe, hay goɗɗo ɗiɗo, tato dariiɗa no haalde, ko haalude fii an. Hay yewti goɗɗum, inna ko honɗum mi yewtani ɗum, est-ce que yimɓe ɓen ko honɗum miijoto e ɗum? Aduna. On non non ara yehi. Tentini noon si tawi fewndo ɗon, himo wondi kadi e ɗaaniiɓe. No ara yehi? Haray hewtitaama. Tentini noon so ti kadi wino yawde e mocco. So yehi ɗon ɓe joɗɗinani mo naati, yalti captage ko oɗa no naatiri ni, ko ɓalewi, ko goɗɗi. Ɗon kan ko voyage non retour. Fenaande tawti kulol, ɗum ko wiirugol. Kulol, wonugol maccuɗo kulol, ɓe waɗa usine produit ɗo penaale, automatiquement ɗum ɗo no waawi kañum ko sakkoto ma ko jogagol sababuuji ɗin. Saisir les opportunités. Neɗɗo hulɗo wata joga sababuuji ɗi ngara yaa mo dari. Misal mo faala yawde saare. Biisuwal ngal aray daro few. Noddo on inna saare. Ma wiya no windi e maggal saare. Kulol ngol inna ko ñaamooɓe yimɓe. Biw, o wiwa ɗo. Motoru aray daro e mo dari. Honto yahata? O inna saare. On inna may, tun gite on ɗen waylo. O yiya gite on ɗen wa gite ñaamo. Na, na, na. Ko ɗon o daroto haa haaju makko fof bona. Ko on tuma hannde kadi ko moƴƴo, ko gram ko baatini, ko windo. Mais ko noon tuma nanta mo inna, mi windi, mi moƴƴike, min torike e duwaawu, min yehi ka kammu, malaykaaɓe ɓen min fondi e maɓɓe, min faamaali. Hewti ka o yalta e diina koy. Diina ma kan seɓitike. Si hewti o niveau ɗo, en matière thérapeutique, haray meɗen konti o tigi neɗɗo nawnuɗo. Wallahi, hay affaire diina ma kam piiji buyno ton, malaika ɓen windata. Ɓe windata parce que tu es malade. No woodi ñabbeeli ɗi tawata docteur jo waawata ƴettude ƴiiƴam ma ɗan yiya. Ko kanji ne. Mais iɗi mari no ɗi annditore, no yewtirta non, no mouvement ji ɗi waɗata, no gerdata non, ko on tuma non blokata ñaamugol ma ngol, bloka ɗoyngol ma ngol, bonna relation ji ma ɗin, pottintine e kala ko nafa e ma. Si pottintinima e kala ko nafa e ma, ɓay tun hannde kadi e ko nafatama tun wonɗa e mum, haray an e wartagol ko impair. On tuma noon yiyata bani Adama on, mo aña hay ɓanndu makko ndu. Eyi, miɗa njanndi. Eyi, miɗa hoori. Est-ce que na sida mi mari? Est-ce que mi ala cancer? Est-ce que ɓe fiɗaali ɗan? Ɗa wo kañum. Aduna. O ɗaɓɓi lekki ka ki alaa, haray o hewtiti. Donc haray ka lannooɗo yewtere men, en wiino ka arande laawol, neɗɗo on dogataa problèmeji fewtuɗi ma ɗin. Naa dogudu ndu laawotoɗaa. Wayda non neydi ndi wona ɗen ne'ireni ɗin ko dogu laawoɗaa neene, dogu laawoɗaa baaba. Si goɗɗo wiima yaw ndaaro, ko dogu laawoɗaa, yaw moccoɗaa, dogu laawoɗaa, laawotaako. Woɓɓe ƴakkiino comprimé haa woniino vrai, vrai drogué. E wi'e nder yewtere men nden, tout se tourne dans ta tête. Ka nder hoore. Si a tiiɗi, ka nder hoore. Si a jaasi, ka nder hoore. Terto felugol Allah. Allah golli golle mum ɗe. Ko woodani Allah hannde kadi ko ɓeydugol. Ko gollete kanko ɗum gasi, no o ɓeyday tun woni. Sa golliri ngaandi ma ndin ka moƴƴi, o ɓeyda. Sa golliri ka boni, o ɓeyda. Kanko haaju makko alaa e ɗum. On ñooso, ñaasa, ñooso. Kanko, si a remaali lowre ma nde, ɓe reminte lowre goo. Si a reminaama non lowre goɗɗo, anndi ko sawre iwtiri ɓaawo. Kaka lowre ma remata fowtoɗoɗa. Ana nawna selli ɗo. Si mi remi, mi remi, mi remi, hino ɗagga to mi yawde, mi waalo, mi ajjo, mi towna koyɗe ɗen dow, mi joganaaki sintere goɗɗum. Fii honɗum kaka lowre am? Sa remi e lowre goɗɗo, ha baaba no jogii carte bleue, no jogii carte crédit, no ñawlo, no yaara ɗo, no facture, o kañum woni lampu gerte oɗo ngon no naati. E bappa, ko sawru ndun non. Parce que kala ko patron ma faw ma a jaɓay. A heɓata kadi esprit d'entreprise, parce que a suusa reedu. Donc, lannoode yewtere men, ƴetta toɓɓere men sakkitoro nden, nden ɗon wiyete la spiritualité, en ara yewten ɗo, ferme, on ɓe. Si bani Adama on jibinaama, o ari ka hoore, pardon, si bani Adama on saawaama, yewtiren non, fanaan makko teddu ɗum. Haray wonki makko kin no addeede naade ka nder ɓanndu. Wonki makko kin no addeede naade ka nder ɓanndu. Haray ɓanndu ndun no wa'i wasina ñawlike wonkin kin. C'est-à-dire no wa'i si a yehi ka banque, a inni bo mi udditii ɗo entreprise, e waɗee lan ɗo ɓoggol, jonnee lan ɗo mbuuɗi. Ko ɗin mbuuɗi woni marchinde entreprise ma. Ma si a épargne, maana a mari, a mari, a mari haa ɗum ɗon ko liberté financière. A mari, a mari, a mari, a ƴetti on mbuuɗi ɗon capital ma, a naadi e business. A anndi ko ɗin mbuuɗi, ko fodde hiɗi ton business ma on no dogude. Ko fodde hiɗi ton. Si ɗi yalti ton, y a plus d'entreprise. Bon, wonkin kin no luɓa ɓanndu ndun. Ɓanndu ndun no anndi ko kayru, ɓanndu ndun woni faible. No anndi ko wonkin kin foori. No anndi wonkin kin alaa maayude. Ko wonkin kin woni ko wuuri kon, kañum alaa maayude. Donc wonkin kin non Allah dandu ki luutondirde e ɓanndu ndun, un grand dégât. Min ta conflit interne, un grand dégât. Misal ɗo jooni paykun yaagal goɗɗo. Si o yiɗi yimugol, wattan yila. Parce que ko honɗum yiɗini mo yimugol? O jenti yimooɓe haa ɗum woni ka ɓanndu makko, si o yiɗi yimugol. Si o yimaali, kala golle ɗe yiɗa e mum, haray mo muni, haray mo fiidi. Si paykun yiɗi jouugol ballon, si paykun yiɗi waɗugol mécanique, si paykun yiɗi waɗugol docteur yaagal, si o woopi, si o woopi, mi wondiri Allah taguɗo lan, kala golle ɗe o jokki, o faamata. Y a un conflit interne. Jooni non ɓanndu ndun e wonkin kin, ɓanndu ndun ko e mbullaari iwi. Jooni non ɓanndu ndun, mbullaari ndin, fewndo mbullaari ndin wonno mbullaari ko yaaɓeteendi, ko tutteteendi e mum, ko coofeteendi e mum, ko tufeteendi, y a pas de valeur. Jooni non ɓay wonkin kin luɓaama ɓanndu ndun, ɓanndu ndun heɓii valeur. Ko ɗum labini ndu, ko ɗum ndu jaɓɓe, ndu yewte, ndu fontoto. Bon, la terre se sent valorisée, ko ɗum wiyata valeur ajoutée. Mais malheureusement, on contrat wonɗo hakkunde non physique et physique, monde visible, non, on ne respecte plus. Naata e aadaaji, e diinaaji, e hoolaareeji, fenaandeeji, yedda hoore mum, lunndoo hoore mum, halka hoore mum. Ko honɗum waɗi si ɗa huli mayde? Parce que c'est une séparation. Sa wondi ɗo jooni e sonnaajo, imo wele, en sertigal no wela. Sa yi goɗɗo wartike, o añi aduna o. O añi wondigal ngal. Ko ɗum waɗi wota añu aduna o. Wota gooto janne ya añu o aduna. A hewti ka wartoɗa. Parce que a pottitoto jooni e la buddaaji e nafandeeji maaɗa. Finalement a woni poubelle. Sa woni poubelle ko a hawketee ɗum, ko a sunnetee ɗum, a sunna e hoore ma. Wota añan hoore ma conci. Ñaametee laaɓuɗo, cuuɗi, hoynugol ɗaɗi, wuurugol ka faala, ko ɗi jogi ma. Ko contrat on non hakkunde wonkinkin e ɓanndu ndu. Bon, mi ari. Tu vas faire le boulot? Oui, je vais faire le boulot. Sa waɗaali boulot on, on va se séparer. Ko ngol kulol. Oui, ka banque mi ari. Mbuuɗi amen ɗi gollay ko. No ɗi gollay. 9%. Ɗi gollay, ɗi gollay. Hitaande, lewru. Duuɓi jelu waɗo. E, ko ɗum halduɗum ɗon. Ko gollay. Si gollaali, ɓe ƴettay galle maaɗa. Ɓe ƴettay garantie o. Avocat ɓe memminoto problème. Ko on conflit woni e ma, bappa. Parce que goɗɗo wiima, "Aduna, na, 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 aduna, na, na, na." Mo heɓaali aljanna aduna, bappa. Hiɗi ga e to no jogondiri. Jahannama, jahannama on to, aljanna on to, e jahannama on ga ko client. Ko ɗum wiyetee ambassadeur. Yahu kala ambassade ji ka Lagine woni. Si a naati to a tawi ko Lagine, yahu ka hurgooji, a tawi ko Lagine naatuɗa. Leydi ndin ko ndi labaa o, si a naati ambassade leydi, a taway ko ndin leydi. Yahu ambassade États-Unis ɗo ma Saudi Arabia. Nde naatirɗa, a taway leydi maɓɓe ndin, henndu ndun no wifude nder ton. Si a yahoyi ka leydi maɓɓe, inna, "Ko gootum bappa." Donc, haray, si hewti noon lajal ngal ka ɓanndu ndun e wonkinkin serta, ko ɓanndu ndun wullata sertigal ngal. Wonkinkin haajaaka e ɗum. Wonkin ki meeɗay tun woni séparation. Ki meeɗay tun, c'est-à-dire ki santay tun woni ki iwde e alhaali, ki yaha e alhaali. Ko ɓanndu meeɗata quelque souffrance, parce que ndu howtude sans valeur. Ka mbullaari, pas de valeur. Ko ɗum waɗi si fure on wallinaama, leydi ndin aray ƴetta haqqe mum on. A neeɓi ñaamude liƴƴi, a neeɓi ñaamude salade, a neeɓi ñaamude pomme de terre. Ɗaɗi leɗɗe ɗe ngaray waɗa ka nder qabru ma can fuɗɗo siiɓaade. Hey, artiri ko ƴettuɗaa ko mo ɗum wiyetee recyclage. E ko noon de, a neeɓi mettude na'i. Ko ɓiɓɓe woɓɓe rewɓe woɓɓe on na ñaamude bappa. Jooni noon, ɗaɗi ɗi ngaray gisan. Leɗɗe wonɗe ɗen ɗon ngaray gisan. Inna, "Hey, jonni tiiga, jonni ɗo." Kala ƴetta. Les minéraux, tout, tout, tout. Sans valeur, y a plus de valeur. Naata e puɗi, naata e leɗɗe, wurnita leydi ndin. Kulloy goo kadi ara ñaama kon huɗo, eɗen leɗɗe korto karta. C'est comme ça la vie. Wonkinkin haajaaka e on processus, kanki hiki wuuri, tranquille, tranquille. Hiki hootude ka ki iwi ton. Dans la spiritualité, no wayi ko cankun yuppotoo e maayo, ko cankun kun woni perdude innde mun nden. Ndiyan ɗan kan no yawde, ka ɗan duwa wonde ɗon. Wota wul nde mayde haa hakkille maa ɗin fof jiiɓo. C'est juste une séparation. Allah ma on kadi, tawi ko Allah goongaajo on, c'est pas un criminel, hein. Imo anndi. Imo anndi mo waɗi reedu e awra e ma. E kanko waɗi na. Ko a wi yo reedu waɗa e ma. E ko ɗum woɓɓe sino ñaawi ɓen Allah min, min mi lanndanoki a waɗu reedu e angoy. Tano, c'est vrai. Ɓe tabba balance on haa ɓe inna, "He Allah, min mi innano ya waɗu reedu e am few, few no, few, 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 few." Mi innano ya waɗu awra am few, a yiyaali ɓe malaikaaɓe ɗo alaa ka ñaaweede. Min de mi innano ya waɗu ɗum ɗo ya. Donc, ɗon wonde hattude hannde. Ɗon wota gooto aru ɗo e wiigol ma no, "Naa, naatire ɗon, wa, ni, wo, hi." Ta ɗum bonno hakkille ma. Dieu avec toi. Dieu est amour. Allah wonaa bani Adama. Ko Allah pet marɗa giɗo. Waɗi heede. Donc, hara meɗen salmina, meɗen weltano kala arɓe ka page ɗo, kala wonɓe laykude, partage, kala wonɓe men noddude. Meɗen salmina kala ɓe wonɓe men windande. Meɗen salmina kala wonɓe sponsorde oɗo page nokku ka ɓe woni e hoore leydi Allah ndin. Merci beaucoup. Salamu aleykum wa rahmatullah.